yonnoto rendo ko needi e gandal wurnata ɗum ko muñal e pinal bandiraɓe mi haalni on holko saabi kalɗen ɗum nde wonno ko finɓe famde yaaduɓe e jamanu woni scène men mo ganduɗa biyeteɗo Olyvizion toon to Mauritanie waɗoɓe golle laaɓɗe cattuɗe golle ɗe ganduɗa ko laaɓɗe cer jiiɗa e hay golle goto bandiraɓe nden noon ɓe jaltini série mo ganduɗa ko baɗɗo fayida pattam lamo jeehe mbaɗon abonné mbaɗon partage no yaari fof ni moƴƴi mbaɗon eɓe commentaire like hay dara woto gacce bandiraɓe min mbiɗen mi muɓɓota yiteram so wona série o kasi ha laaɓi mi muɓɓotani kadi mbiɗa andi haɓe kadi addude kadi nden noon wadde hay goto woto yeccito woto yeeƴo so wona ɗum ko heewi dadma e ono série bandiraɓe guitam nen toon